weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to Diamoguel to commune Sinthiou Mamadou Boubou to Gongaji Lidduɓe to Kidira ko on takkusan juula ha to galle ceerno Ahmed Tidiane Ba to Madina Gounass ha to galle ceerno Ahmed Tidiane Alpha Mamadou Sili Ba to Moderna ha to galle makko Sama Sa Killinkara ka hayɗe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie landa insaf ko landa laamu ka ka suuɓima biteɗo Mouhamed Wula Bilali ko mennoɗo wonde hoore jagorɗe e laamu leydi ndi ko kañum suuɓa e oɗo saaha joni o ardinama o waɗama hoorejo landa ka biteɗo Hawwa Diallo suuɓama waɗama cukku makko to leydi Sénégal ko accident musɗo waɗi to Diourbel ko famdi kala yimɓe jeenayo mbasi hen pittali men to leydi Mali ko kene ɓuura temedde jeegom e capanɗe jeetati camion tawi ko citerne carburant ko convoi natɗo Bamako e nder ɗeɗo balɗe to leydi Côte d'Ivoire ko aset hande o leydi Côte d'Ivoire dawi sumgoji mum suɓade temedde capanɗe joyyi e joyyi député jogorɓe joɗanadeɓe kay e nder jakka genɗi ɗi to kedde Afrique ma en jaɓɓo musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habruji men joolam jaɓeri ma en kaale guerre hakkude Thaïlande Cambodge kaalen guerre hakkude leydi Ukraine e leydi Russie ma en jaa ha to leydi Turquie to leydi Israël to leydi Syrie ha to leydi Japon bisimilla moni ketki hotodirte joni joni piren pacciren salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadode e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadiɗo ɓalawal e danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo Allah lubrimo gandal mo safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol gorko mo melga wuuro jinneji en yara wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ƴakkoji ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji en yawran ɓe rewɓe ustoraɓe ndewago rewɓe wonduɓe kista fibrom dogam sita rewɓe ɗon koɓe sowade dartoraɓe kala gorko mo melga wuuro jinneji en yawran ɓe worɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men jippiɓe e leecce wonduɓe prostate e soppis kala ceerno Amadou Tidiane Diallo e nder wittoji makko mo yittirede ko fate estomac no estomac ma fotinno kala balle tati mbatta ñamde yadde kala ko kajeɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi oɗon maldana ko balle tati ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni omo tawe to Paris lamorgo leydi France sa yiiɗi jokkodirde makko numéro makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon sehil miñi kono wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mbatta 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala en tawi ɗon sehil makko binene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum téléphone mbatta 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott sara commissariat mo Samia walla commissariat Daral Beza ene tawi ɗon ɓiyi ko mbatta ko 46 84 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko labɗo reedu ko malaɗo woni hewɓe noddi mbaɗi audio mbaɗi vocal uji ko ɗi tigui wondunoɓe rafiji guila joguinoɓe bekiji wannoɓe paralysie ustornoɓe goragu e oɗo saaha jiitema koye mumen hano hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo ko labɗo reedu ko malaɗo woni ko newiɗo sanne sanne mbadden dando faade makko jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje koppi musoji keeceji museje joguiɗo AVC jogui kardiaga
neɗɗo tuƴiiɗo donkoɗo yaade jama e juma ni jokkoyde e ndam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala ngam musalla e jogiiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bawal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotooɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala jokkondire gorel te joni mbiya alhamdulillah. Gorel te heewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗi ɓe jambitanno oɗo saha kamɓe kala ɓe jiitime hen koye mabɓe no feewi. Gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to Corée Nord ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyam ma ha wula gitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. Gorel te sa yiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala. Sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te so tawi noon gonɗa koto Koɓɓillo ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Hawwa Amadou Abbasa mbatta ko 78 435 27 28. So tawi noon gonɗa koto Bargné e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Coumba Ka 77 612 85 28. So tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 97. So tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43. So tawi noon gonɗa koto Kermassar jokkodirta koye Mamoudou Gayda 77 542 50 84. So tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43. Musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. Badden dando faade ittude ɗeɗo hen na ñookiɗe e nder ɗaɗi men kadi men dañde jama. Kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore bira nogasi jeeɗiɗi lewru bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogasi joya habruji mon e ɗemgal pular e sawtoye ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiru en gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗoɗen to leydi Mauritanie jeena ha toon to Kahaydi hono ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamad Siley Ba khalifa diine mo Kahaydi ne fecca sunare mum e dendagal ummal islam no didorno ha tengti noon e Madina Gounass naɓe e jaltugol aduna khalifa diine jaltugol aduna hono on tawi ko ceernajo biyetenoɗo ceerno Abdoul Aziz Kane dow inde khalifa diine wuuro ngo noon hono ceerno Ahmadou Tidiane Ba mo Madina Gounass ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamad Siley Ba ne facca sunare mum e dendagal ummal islam dendagal bandiraɓe koreji ɓe Mauritanie ɓe Sénégal kala ha tengti e Madina Gounass naɓe kanko ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamad Siley Ba noon andina dendagal dental Madina Gounass saabi kala e oɗo saaha joni mo tawe lawol ummorade toon to Kahaydi faade to Madina Gounass tawi nawtama toon kay ko yettinoyde duwawuji makko e duwawuji ɓesgu Kahaydi naɓe kala eɗen mbiya tan jaltuɗo aduna on nde Allah yurmotomo yaafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala kanko khalifa gonɗo e lawol on nde Allah nawatamo e dow jaam o yetto e dow jaam o tawa e dow jaam o arta kadi e dow jaam jayde moon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ne fecca sunare mum e dendagal ummal islam ha tengti e Madina Gounass naɓe no didorno ha joni habaruji men e ɗemgal pulara to leydi Mauritanie ha joni hono dental tawi ko dental yiɗɓe ceerno Sada Sy khalifa diine wuuro mo Dawalele eɓe tintina eɓe ciftina dendagal bandiraɓe kala hono noɓe kewi wadde kala hitande ko fate ziyara tawi ko ziyara mo mbaɗanta khalifa diine on ceerno Sada Sy ngollo lawol non woni 11e édition ko ziyara on yuɓɓine kala hitande ziyara ceerno Sada Sy noon mo Dawalele ziyara o noon
noon hikka ko ñande capantati e goho lewru décembre gonɗen ɗum e ñande goho lewru janvier 2026 dartono ɗum tawi koye dow yamirore ceerno Ibrahima Ba khalifa diine mo hoore fonde ziyara o noon ne waɗa yesso teddugal ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Sile Ba khalifa diine mo Kahiri e yesso teddugal khalifa diine mo Mbagn hono ceerno Kodda Dioba ene tambi juɓɓudi golle ɗi noon ziyara o no fuɗɗoto hana gasire foof ziyara o tambi juɓɓudi ndi ko ceerno Ousmane Ba mo hoore fonde hono khalifa diine wuro Dawalel noon hono ceerno Sada Sine bismi e ziyara he jande moon jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa e gardagol ceerno Abdoulaye Sarr kono noon kadi eɓe bismi hen gardiɗo fedde heblo sukaɓe Afrique e gardagol ceerno Habousa Diallo eɗen ñaago tan de Allah rokkata hen tawtorede ziyara o allahumma amina habruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni keddoɗen landa insaf ko landa laamu ka landa ka joɗinoma ñande alkamisa ɓennuɗo ɗo no gasi joyi lewru décembre to palais de congrès moɓe mbiyata palais de congrès palais de congrès wuldadda mo Nouakchott ɓe joɗima toon noon jonde wattore sappo e goho ɓiwol session tawi ko landaka e nder jonde he noon ɓe cuɓima noon gardotoɗo landaka ɓe cuɓima kadi yimɓe jeeyo tawi ko rewɓe e makko woni tigui de 5 vice président rewɓe e makko suuɓa noon ardina landaka e oɗo saaha joni ko biyeteɗo Mohamed Wula Bilali noon o meeɗino wonde hoore jagoɗɗe laamu ngu ko adi kay ko Moukhtar Wuli Ndiaye ene lomtomo e wonde hoore jagoɗɗe leydi ndi landaka kadi waɗi adopté ko fate organigramme woni juɓɓudi landaka on programme noon woni organigramme o koni tigui woni ko lelori e organigramme ene tawe hen congrès national ene tawe hen kadi président du parti e ko wondude e yimɓe joyo tawi ko cukko makko woni 5 vice président ene tawe hen kadi conseil national wondude e bureau politique e comité permanent du bureau politique wondude e commission nationale des femmes e commission nationale de la jeunesse wondude congrès o kadi waɗi approuvé ɓe kawri tigui composition bureau politique noon ko ni lelori ko hoorejo landaka wondude e 5 vice président woni tigui yimɓe joyo tawi ko cukkotoɓe e makko wondude ɓe mbaɗi hen ene tawe hen kadi le premier ministre wondude e hoorejo assemblée nationale leydi ndi wondude chef de groupe parlementaire landaka wondude e hoorejo commission nationale des femmes e hoorejo commission nationale de la jeunesse wondude e hoorejo commission nationale de la jeunesse wondude e hoorejo fedde maire uji Mauritanie tawi on hoorejo ko gorko wondude kadi e hoorejo fedde maire uji leydi Mauritanie tawi ko debbo wondude capanɗe jeegom e goho targal woni membre élu tawi ko nomi nativement par le conseil national ɓen capanɗe jeegom e goho noon targal ɓe nomete tigui ko conseil national suɓotoɓe ha joni habruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani ko hoorejo gendi Mauritanie o donima noon ñande alkamisa ñande aljuma ɓennuɗo aljuma hankino gasi jeegom décembre 2025 duwawuji makko noon faade e on biyetenoɗo Mohamed Moustapha jaltuɗo aduna e accident lawol ummade ak juge faade Nouakchott o jeyano noon koye nder commune on noon jaltuɗo aduna o jeeya koye jeyano tigui ko nder commune mo Achur Guide nder mo qata mo alega duwaw o noon o rewni duwawuji ɗi kanko hoorejo leydi ndi koye ɗemgal gouverneur mo Brakna hono biteɗo Mohamed Wula Salek kanko jaltuɗo aduna o baba mum jaltuɗo aduna noon biyeteɗo Mohamed Moustapha Wulu Mohamed Chifaqa e dow inde famille o kala no diderno o rutti duwawuji faade hoorejo leydi ndi ɓe jetti ɗum kadi ɓe jarni ɗum e golle mum payde no fewi e teskede kadi ɓattade ɗum population saabu kayne teska o hollirimo teski kay kala sunare ballal tamaji mbaɗi ni hoorejo leydi ndi ne heewi sembitinde addude ballal mum succi mum faade ɓen famille aji ko fate jayaɓe e wonɓe musallaji mbaɗi ni e kala saaha ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jaagogal kalfinagal ko fate action sociale de l'enfance et de la famille woni ministère de l'action sociale de l'enfance et de la famille ɓe kolliri tigui koɓe ummantoɓe Rouma Jaribo woni campagne noon ko balle sappo e joyyi ɗum noon fuɗɗoto ko à partir de 2 janvier 2026 ɗum noon tugui 20 heures woni 20 heures jamma 8 heures jamma ha 8 heures subaka tawi on campagne noon ko rende sukaɓe kay kala saaha ne teska e nder wuuro Nouakchott teska kay kala saaha waktuji yegguidi kay ene siye sukaɓe tokosɓe no fewi ene nguubo e dow beddaji yidde hoore laamu ngu noon e oɗo saaha joni ko fallade kay ƴeytude ɗin kay ɗen gueɗe wonde tigui yiyede sukaɓe kala laabi e jammaji ene nguubo e nder beddaji saabu ɓen sukaɓe kay wuubotoɓe beddaji e kala saaha ene keeɓa hen caɗele mawɗe no fewi ɓe hen nanggue majjine ɓe hen nanggue mbaɗe viol ɓe hen kadi ne nanggue mbaɗe agressé mbaɗe gueɗe kamtol
kutrende no fewi yidde laamu ngu noon ko yidde ɓeydude kay ndenka e kisal faade ɓesguji ha tengti e sukaɓe tokosɓe tawateɓe e nder leydi he ɓe kolliri noon e nder campagne he maɓe udditi hen kay ko wiyete hébergement ji temporaire woni nokkuji kay kala suka moɓe nanggui so tawi ala to fayi ala koreji mum walla ɓe sowi cowawi yittude jinnaɓe mum maɓe mbawa wadde ɗum e nder ɗiɗon nokkuji kay ha koreji mum mbawa yitede tottite e juuɗe koreji mum hano hannirta ni foof noon ko yidde ɓeydude nden kay kisal e rende ɓesguji leydi ndi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Hawa Diallo ko directrice l'office national de tourisme o suɓama kadi e oɗo saaha joni o waɗama cukko hoorejo landa insafa woni landa laamuka nomedemo noon e oɗo poste kay tawi ko poste pajide fewi waɗemodemo kay cukko hoorejo landa laamuka ene ɗum hollirtana wonde kay laamu ngu ne watte makko hakkille no fewi kadi ne rewidi pele makko to banggue dawrugol ha tengti e hoorejo leydi ndi ene watti hakkille mum no fewi e pele makko Hawa Diallo noon lesli mum woni tigui origine mum ko gorgol ha to guiɗi makko kala jinnaɗo makko gorko noon ko gandaɗo no fewi e nder leydi he kadi liggannoɗo leydi ndi ene wiye Diallo Abou Moussa halfino noon poste uji kewɗi ministére uji e poste uji responsabilité ji kewɗi e nder laamu leydi Mauritanie ko noon kadi biyeteɗo Mohamed Traoré e nder jonde he suɓama kañumne waɗama koolalo kuuɓal woni secrétaire général landa ka ɗon landa laamu wiyete ka insafa ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen ancien sénateur tawi kadi ko kañum woni hoorejo oɗo ONG biteɗo organisation pour la transparence inclusive on woni Mohamed Wula Qatta nangganoɗo kayne soka e ɗo saaha kala o woppitama o yalti kaso o faati galle makko yimɓe hewɓe noon sehilaɓe makko yaadi makko e koreji makko kala mbawi tigui waddude ada faade galle makko waddude dando faade galle makko kay hollirde weltare mumen e duwanademo kadi e hollirde weltare mumen e jaltugol makko kaso ha joni habruji men demgal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paadena to leydi Sénégal brigade de gendarmerie Faidherbe ton to Liberté 5 tigui ɓe jiiti ɓe pirti réseau mawɗo no fewi dartornoɓe kay tawi ko dartornoɓe lowtade butelaji gaz tawi ko gaz domestique woni gaz defirɗo ɓe garta o butelaji kay ɓe mbawa lowtade ɗum ɓe mbatta ɗum e butelaji tokosi on opération noon ɓe mbanno ɗum ko ñande 25 lewru décembre ɓe nanggui hen sagataɓe jeegomo ɓe tawriɓe kay ɓe jogui temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e joyyi bonbon de gaz woni bouteille de gaz tawi ko marque Total e Oryx ɓe mbaɗi noon ɓe mbaɗi noon ko usine ɓe mbaɗi kadi saisie kamɓe laamu ngu ɓe mbaɗi saisie autoji ɗiɓe tawno toon taw ko ɗina autoji ɗeɗo sagataɓe mbaɗiranno ko fate livraison nawde ɗiɗon gaz uji ɗiɓe lotto nawde ɗum e nder nokkuji ɓe jeeyata ɓe mbanno noon kono annama usine ni walla laboratoire ni ɓe gaddata ko butelaji gaz tawi ko butelaji gaz mawɗi de 12 kilos ɓe mbawa lotade ɗum e butelaji tokosiɗi 6 kilos beele kay kala butela mo 12 kilos ɓe mbawa lotade ɗum ha wattano butelaji ɗiɗi ha butelaji tati ni walla ɗiɗi e hunde tawi kadi eɓe kutoro kaɓirɗe ɗe tawa kadi ko kaɓirɗe ɗe ndewani lawol ɗi ngala sécurité e ɗi ngala haydara ɗum noon ko ɗum addani kay ko risque mawɗo no fewi naggaɓe hen ɓe noon kamɓe jeegom ɓe kala ko yaroɓe duuɓi 29 ɓurɗo famdude o ɓurɗo mawnude ko duuɓi 45 kamɓe kala noon eɓena coka kay eɓe paadi ñawore mabɓe ene pawi ñaɓe nanguira noon ko ciyedeɓe kay e association des malfaiteurs ko fate escroquerie et pratique commerciale interdite et mise en danger de la vie d'autrui ko gueɗe ɗeɗo gueɗe kamtorinde woni koɓe nanguira e oɗo saaha joni ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ma Bintou Diaby on paami ko joom suudu Madiabal Diagne jaydiyanke kay dogɗo oɗo saaha joni tawi toon to leydi France kanko ma Bintou noon kanko e hoore makko nangaɗo guila nden omo soka kay e nder kasoji tawi kadi o wona karɗo cellal kanko ma Bintou Diaby noon alhaali makko kay ɓeydima tidde e oɗo saaha joni saabu kay ñaaw laamu ngu e ñaawɓe kay mbaɗi interdit kadi kay kadimo kala ko fati téléphone e nder haalde téléphone e nder kaso to woni ɓe kadi mbaɗimo interdit noon téléphone hay joom galle makko kay o haaldata to banggue téléphone ko collège de juge noon woni ko fedde juge d'instruction des parquets financiers ko kañumen tigui mbaɗi interdit haddemo kay communication to banggue téléphone avocat ji makko noon kolliri hen mette mumen mawɗe no fewi saabu ɗum ɗo ɓe kolliri ko yaɓɓude haqqe makko tawi kadi ko haqqe makko ɓurɗo wonde absolu ɓe kolliri kadi wonde koɓe waɗoɓe recours woni wullitade kay ko haɗa téléphone ko ɗum ɗon wona e dow lawol ɓe ko on recours noon ɓe kolliri ɓe mbaɗa ɗum ko ɓuuri yawde e yaccade avocat ji makko kadi ha joni kay kolliri tigui nana paadi ko fate résultat expertise woni résultat ji kay docteur
expertise médicale complémentaire woni résultat ji kay de docteur eɓe nila toon yo jaa kolkiso cellala ɓandu makko ɗum noon waɗa noon ɗin expertise noon mbaɗama guila 15 décembre lewru gonɗen ndu guila nden noon haydara ala koɓe keeɓi e habaru ɗiɗon résultat ji kanko noon ma bintu jaabi noon o wona tigui karɗo cellala ko guila nogas jeenayi lewru novembre kanko ma bintu diagne o nanga tigi waɗa mandade dépôt o tuma noon koko fati alhaali nogas go milliard tawi ko franc CFA ko fati marché public on marché public ko haalis kewde no fewi saabu ko temedde ɗiɗi e capanɗe joyi milliard franc CFA mo ministère de la justice halfinno société biteɗo Ellipse tawi e ɗina haalisaji noon ko ɓuuri hen hewde rewi tigui koye société ji Madiaboul Diagne walla société ji tawi ko yimɓe ɓattiɓe Madiaboul Diagne koye ɗina alhaali noon kanko ma bintu o teɓira ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen hono noon mbiruɗen gardini kabaruji men aljuma hanki o ko accident musɗo waɗi e dow lawol tawi ko axe ummade Gossas faade to wiyete Diourbel tolno commune mo tokki gara ko tokki gara to Darou to ɓe mbiyata Darou Teneful bilan provisoire mo keɓɗo noon ko yimɓe jeenayo mbasi hen pittali men ko otoji ɗiɗi perɓodiri noon fermande musta no fewi e saaha oxyde otoji ɗiɗi perɓodiri noon ko yimɓe jeeɗiɗo mbasno hen pittali men ɗiɗo tampunoɓe nawanoɓe to cuuɗi cafri ɗin ɗiɗo jalti aduna ko ɗum saabi noon bilan oɗo saaha joni ɓe jara tigui e yimɓe jeenayo wasɓe hen pittali men ha joni ko leydi Sénégal kedoɗen jen ha toon to Madina Gounass wuuro teddungo ko taari ɗum kala tawe sunare mawde no fewi jaltugol aduna on betinoɗo ceerno Abdoulaye Aziz Kane noon ko khalifa diine tigui gandaɗo no fewi toon to Madina Gounass jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ene fecca sunare mum e dendagal ɓesgu makko e koreji makko kala e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe ndu noon ceerno Ahmadou Tijane Bamo Madina Gounass khalifa diine o Madina Gounass e ceerno Amadou Tijane Ba to kay haydi e ko dendagal koreji makko kala ha joni koye on fannu keɗoɗen nalankoɓe tawi koɓe leydi Sénégal en tawi kañumenne sunare mawde no fewi jaltugol aduna kay tawi ko nalanke traditionnel woni jimannoɗo tawi ko jimɗi fina tawa biyetenoɗo Adja Khara Mbaye Madiaga ko aseta hande noon o hooti e joomi ko o yaltiri aduna noon ko duuɓi 93 ha joni koye on fannu tegdoɗen ñande subaka aljuma hanki o wuuro wiyetengo Dara finir tigui usunare mawde no fewi saabu kay ko goski biyetenoɗo Amadou Ka mo duuɓi 54 ko vigile o wonno woni gardien o woni wonno kañum tigui tawa e nder juma ene welta wondani e wonki to leegal bitegal angle islam e nder juma biteɗo juma Samba Tokkana goski ki noon yita tigui ko sanga caggal kay waktuji seeɗa caggal juulal salatu saabu ko sanga 6h30 nden gendarmerie heeɓi kabaru o ɓe mbawi nottade hen kamɓe sapeur pompier en kala e wondude médecin chef suudu safrirdu wuuro ngo ɓe mbawi suudu safrirdu Elisabeth Diouf ɓe mbawi nottade hen caggal nde Costa waɗa noon ko ɗon tigui laamu ngu yamiri ɓena koni koɓe faabo woni sapeur pompier nde nawata goski to morgo wuuro ngo enquête udditama hen noon beele tigui ne ande holko saabi kay jaltugol makko aduna ha joni habaruji men demgal Pulaar sen ummima toon to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗena to leydi Mali catala bitengal Seko Jeka woni tigui commission woni tigui woni CGNO woni centre de coordination et de gestion de crise ɓe koliri tigui waɗi ɓe mbaɗi tabal mangal no fewi ko fati kay e nannugol carburant e nder Bamako lamorgo leydi ndi ha tengti e nder yoga e guure mawɗe tawateɗe nder leydi he kala ɓe koliri noon ñande nogas joyyi e nogas jeegom lewru décembre ko convoi mo walanteɗo Allah no fewi tawi ko camion ngaji citerne dimdude carburant kañum woni ko naati e nder Bamako saabu kay kene ɓuura temedde jeegom e capanɗe jeetati citerne carburant jettima Bamako yidde laamu ngu noon ko haɓade kay kala ko fati e ngakkere carburant e nder leydi he ha tengti e nder Bamako lamorgo gendiɗi ha joni ko leydi Mali keddoɗen fama woni forces armées malienne ɓe kolliri tigui wonde ɓe diwti jangu tawi ko jangu seɓɓitiɓe woni terroriste toɓɓunoɓe kay base militaire mo Sandari e nder région mo Haay ɗum ko aljuma hanki nogas jeegom lewru décembre sanga 14h woni 2h kikire fama noon holliri tigui wonde ko gallo cetal kay witegal groupe de soutien de l'islam et aux musulmans wondude cetal bitegal front de libération de l'Azawad e cetal gongal ne wiye KEM kamɓe tigui ndendino doole mabɓe peeje mabɓe gam yidde waddude nguɗon jangu faade dadiɓe
wonduɓe leydi ndi fama noon holiri wonde riwti ñalngu ngu ɓe ndiwtiɓe kay kamɓe jinnoɓe wargu jadgu ɓe ndiwtama haaɓe jatiri ɓaawo e saaha ɓe dogata nde kay ɓe goppi goskiji kewɗi woni jibaji kewɗi kay wondude matériel kewɗo ɓe mbawi woppude fama holiri yoɓima pittali kewɗi no fewi kadi tettiniɓe matériel jonɗo no fewi hono no holliri kay fama woni forces armées maliana ha joni ko leydi Mali kaɗuɗen kala kay nde feetoji fandi kala feetoji kay taw ko feetoji fin de l'année ɗiɗo fe saaha mo gonɗen so fandima laamu dadiɓe leydi Mali ene kewi ɓeydinde kay tekkinde nden ka ekkisal e nder leydi he ha tengti noon e nder capital wuuro ngo wuuro capital leydi ndi Bamako e yoga e guure mawɗe tawateɗe e nder leydi he kala koye ndina mbaɗi noon police nationale waɗino opération mum pattam lemijo ñande nogas e tati lewru décembre tawi ko police ɓe commissariat deuxiéme arrondissement mo Haye ɓe mbaddi noon mbanno opération o noon tawa kay ɓe nder opération ɓe nangui sakataɓe jeenayo dartonoɓe wadde trafic e hutorade drogue e nder légal Haye so ɓe mbiyata légal Haye ndi karanga ha joni ko leydi Mali keddoɗen état major général des armées mo leydi Mali ɓajini communiqué mum ñande alkamisa ɓennuɗo nogas joyi lewru décembre hollirde kay juɓɓudi opération ngaji fama woni forces armées malienne ɓe mbanno ɓe kolliri noon ɓe mbari terroriste uji hewɓe no fewi to banggue rewo ha to banggue worgo leydi ndi kala e nder région de Tombouctou ɓe kolliri tigui ko avion militaire soynino tigui gonnoɗo e weyde kañum soynino oto tawi on oto ne rimdi ɓen witeɓe groupe armé terroriste hewɓe no fewi ɓe mbawi jorde mabɓe bomboje pettoje oto o e dendagal jolnoɓe hen kala ko hen mbasi pittali mumen laaɗe diwaje kadi mbaɗi tigui ya garaji kewɗi no fewi e dow lawol ummade to wiyete Kadiana faade Buguni e faade ummade Buguni faade Kagnana beele kay riwtude ittude ñonkoto e riwtude dendagal cuuɗeru to pelle ceɓitiɗe mbawa tawede kala ɗum noon koye mbadi yidde wadde sécurisé kay newnude ko fate convoi tawi ko convoi carburant ha mbawa yettade ɓe kolliri ɓe pitti lawol ngol ha laaɓi kay convoi ji ya gara autoji carburant mbawi wadde hen hano hannirtani kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima toon to leydi Mali koto leydi Côte d'Ivoire paɗena ko aseta hande o nogas jeeɗiɗi lewru décembre leydi Côte d'Ivoire dawde subgoji mum suɓade sarɗoji leydi ndi woni député ji mabɓe ɗiɗo subgoji noon mbaɗi tan ko lebbi ɗiɗi caggal subgoji hoore leydi bannoɗi toon aseda hande nogas jeeɗiɗi décembre noon ɓe cuɓoto temedɗiɗi capanɗe joyyi e joyyi député joɗantoɓe kay to jakka guendi ɗi fodde kene wona noon ujunere candidat nana kaya gembi tawi koye subgoji he ɓena ujunere kandano e nder ɓena kene wona 1000 noon hen temedde jeetata ko candidat ji indépendant so tawi ko landa wiyete ka PPACI woni landa ka Laurent Gbagbo addi kan landa noon ko gedduɓe ɗiɗo somgoji hay candidat goto ɓe gaddani so tawi ko landa wiyete ka RHDP ɓen noon kolliri tigui ɓe gembi kene wona temedde ɗiɗi candidat yidɓe yidde mabɓe kay ko hebde ko wiyete majorité absolue so tawi ko landa wiyete ka PDC RDA ko landa lunda ɓurka mawnude no fewi e nder leydi Côte d'Ivoire ɓen gembi kene qime kay kene ɓuura temedere capanɗe jeegomo e tato candidat e nder yoga e nokkuji noon ɓe mbaddi junggo e fandu kamɓe PDCI noon ɓe mbaddi junggo e fandu koye landa wiyete ka FPI yeru noon ko wayno nder commune mo Yoppugon ha to wiyete Abobo Kala ɓe mbaddi junggo e fandu koye kaɗo landa wiyete ka FPI ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar kedde Afrique jabboɗen ko musidɗo men seydi men Alassane Oumar Mbodja gorko mo Sara Ndogo Alassane Oumar Mbodja salminama juurama. calmitima gali Abouba en calmini dennagal hettiyankoɓe Ayaw TV hawrimen ɓuttitude e dongre afrique ñalam hande o puɗɗoɗen ko leydi Mali to nde ene wayno oɗo saaha ene wayno ñande alkamisa nogas e joyyi fayi aljuma nogas e jogom lewru hol bowto ujunere nogas e joyyi oɗo ko fati e ndenka wonande toon leydi ndi ɓen jeesotoyi nodduteɓe hono jinim kadi ɓe mbawi kadi wiide wonde yeytade jalnguji ballotoɗi taw kadi ko fati hono armée leydi ndi hani e ɓen walla diɓɓeɓe wonande kon taw ko russe en e nder taw ko diwan Nioro Sahel Buguni Sigasso ɗum ɗon ɓe mbawi wiide wonde noon ha to banggue worgo ɓaƴangol taw ko hirnage wonande to banggue worgo ɓaƴangol e funnague leydi ndi foto kamɓe jeeyi ko waɗatno ko kamɓe mbaɗa ɗum ɗon to banggue noon honiyankoɓe wi kamɓe de ɓe mbi ɓe jaadani e ɓen ko mbi ko ɓe jeddi ɗum wonande kay taw ko jangguji wadde toon état major mabɓe noon
noon wawi wonde wiide wonde ko ɓooyani ko waɗi janguji fadde e mabɓe ngam wawde kay riwindade ha ni setarnaji ɗi mbawa nadde taw ko leydi ono Mali ene wayno ko de ɗum ɗon woni koɓe mbayyini wonande kay toon taw ko fatti kadi e gueɗe taw kadi ko janguji baɗoji toon ɗi kala saaha so tawi ko toon to Côte d'Ivoire toon dey ene wayno so tawi keewal rewɓe ɗe ngala to jekka gendi mabɓe to ɓe tawna wonde e ñalawma taw kadi ko hande o ɓe poti kadi toɗɗade kay ɓen sarɗiyankoɓe mabɓe to jakka gendi mabɓe to wonande kono rewɓe ɗon ene teska no mbirɗen ni ene goni toon keewani toon no feewi e oɗo saaha noon ene luwa o ene yamiri noon wonande kay taw ko candidat ji ɗi udditi ɗum wonde kadi marema mbaw kadi dañi kono fortangue e wawde kadi tawtorede oɗo taw kadi ko woote taw kadi ko sarɗiyankoɓe ɓe mbaɗata e oɗo alartare nogas e jeɗɗiɗi lewru bowte ujunaji ɗiɗi e nogas joni tawno wonde kamɓe rewɓe teskaɓe hen koɓe temedde nayo e nogas e nayo taw ko debbo e nder ujunaji ɗiɗi e temedde jeeɗiɗi e capanɗe nayyi taw kadi ko candidat wonande kay suɓotoɓe kay ardade kay ko fate kadi e jakka gendi mabɓe to tawi to Guinée Conakry to nde ene wayno ɓe mbawi kadi kono gasnude taw kadi ko loyndo mabɓe ɗum noon taw kadi ko luumo jarru mabɓe ɗo ɓe mbaɗa noon nde tawno wonde kamɓene ɓe payi koye suɓade ardade taw kadi ko leydi ndi nde tawno Mamadou Doumbouya polluɗo Alpha Condé o gila kay ujunaji ɗiɗi e nogas e goho caggal kay nde riwti landaji kay ɓurɗi hewde kadi sembeji toon ko nande landa Senen Diallo en ɗum noon ɗum ɓe cuɓoto kam ko nogas e jeetati lewru bowte ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi gaddotoɗo hol leydi ɗum noon puɗɗoto wote mabɓe ɗe so tawi kay Allah kay jaaɓi ko ñande nogas e jeetati nduɗo lewru no gonɗen toon to Nigéria to nder wayno Donald Trump wawi hono bayyinde gila nogas e joyyi lewru taw kadi ko bowte ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi wi wonde ma waw kadi ƴettude kadi pellital e habde e ɓen seɓɓetiɓe e taw kadi ala ko woni himmu mumen so wona warde ɓen iseyankoɓe toon to wonande kay to leydi kono Nigéria hani toon to ɓe noddi to Sokoto ɗum noon kanko gadduɗo leyɗele ɗe wi alay saago haaɓe ɓen seɓɓetiɓe no feewi ɗum noon taw kadi ko état mo Nigéria o wi wonde serani e haɓade e mabɓe haɓade mabɓe hayni ko ɓooyani ko waɗi toon kadi taw kadi ko janguji fadde e mabɓe ngam riwtudeɓe kono noon kadi ma jokku kadi taw kadi ko golle e ɗen ɗeɓe poti kadi hono wadde ha ɗum riwte toon so tawi ko to banggue toon to Soudan ene wonde Soudan kañumne gila nogas e jeegom lewru taw kadi ko octobre ɓennuɗo nde wuuro Soudan toon El Fazer taw kadi ko capital province Darfour to banggue rewo leydi ndi hani yane taw kadi ko e juuɗe joni taw ko force de soutien rapide woni FCR ene wonde lebbi kewɗi no feewi ko taw kadi ko bloc woni toon taw ko fati ɗin campagne ma won joni e lebbi ɗi ko fati ONU kañum e ONG ji goɗɗi en jogui hen kuygol no feewi wonande kadi civil en wurɓe toon toon to Jung wonta ko ɓen paramilitaire taw ko général Mohamed Hamdan Daglo woni ardi ɗum kadi kadi noddirteɗo Hamti ko ɗum de woni ko woni toon Kali Abouba ko ɗum tonguɗen e habaruji men e dongre taw ko Afrique e ñalawma hande o taw wona koye dade musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji koto commencé andogu ngam weltare aya wottiwi Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Abou Diaba Sow to Belel Gawdi Wuuro Nayyi ha to galle ceerno Abdourahmane Dia PK 8 Nouakchott ha to galle makko Darel Barka ko on takkusan juula ha to galle ceerno Ndiaye Baro to Hayran Nouadhibou ko taari ɗum kala kabaruji men joolam jaɓiri koto leydi Thaïlande puɗɗorɗen ko to kene wona joni noon jonte tati kay ko jeygue huɓɓata kay hakkude Thaïlande hakkude mum e Cambodge hande noon ene wayno kay ɓe ciifodiri ko wiyete en cessez le feu woni tigui dartinde fiyande kay beele ɓe ƴeewa no jaam e kisal artiri hakkude mabɓe koto leydi Ukraine paaɗen ko ottali ɓuttino feewi woni ko wiyetede forte explosion ɗum woni tigui ko nana e nder Kiev laamogo leydi Ukraine jamma aljuma hanki fayi wen doga aseta hande nogas jeeɗiɗi lewru décembre ko armée leydi Russie
aussi non kanyum ayni don misilaji wondude dronaji kadi be kaadani tan e nder Kiev lamurgo leydi ndi sabu kay be mbadi bombardement ji e nder région ngaji kewdi no feewi koto leydi Turki paadena e nder accident jollonoɗo chef d'état major chef d'état général de l'armée leydi libyen accident noon warno ko nder leydi turque e nder mayɓe he noon tawe hen fraysenaɓe ɗiɗo jeeɓen fraysenaɓe ɗiɗo mayɓe noon ɓe jeenati koye membre équipage avion accident o noon warno ko ñande nogas nayi lewru décembre gonde ndu sara Ankara hay goto noon jolnoɓe laana ndiwokka hay goto e mabɓe kay fiɗɗani ndu fur kamɓe kala ko hen ɓe mbasi pittali mabɓe koto leydi Israël paaɗeno to rewo Israël noon ko Palestine najo goto noon waɗi toon jango mum aljuma hanki nogas jeegom décembre o jango ngu noon o yiɗi tigui ko jolde werla makko omo gurño yimɓe o gurñi noon debbo o gurñi noon o wari noon e nder jango he wari yimɓe ɗiɗo debbo goto wondude e gorko goto o yiɗi warde noon ko gorko tawi ko gorko yiɗi felmade ko gorko jaarowo duuɓi capanɗe jeegom e jeetati e nder nokku to wiyete Beyte Sahara caggal ɗum noon o yaɓani koto nokku biteɗo Aynel Haroda to noon o fiilaɓi ko debbo goto ɗiɗo kala o barmin ɗumen ko toon e juuɗe safride mbasi pittali men ɗiɗo ɓe o yani kala mbasi hen pittali men kanko noon ko ninkoɓe pellimo o mayani kono barmi hen koto leydi Syrie paaɗena to Homs e nder juma to nder juma e nder juma goto tawteɗo to Homs e nder leydi Syrie ko bombo goto tufano on bombo tufano noon kañum fetti waɗi yimɓe tata wasɓe hen pittali men e yimɓe joyo kadi wonɓe barmi hen barmanɗe musde no fewi ɗum waɗi ko aljuma hanki nogas jeegom lewru décembre sanga juulal juma jango ngu noon waɗi koye nder juma biteɗo juma imam Ali Ben Abi Taleb tawteɗo nder leggal bitegal wadi ala dahaba koto leydi Japon udditana kabaruji men to leydi Japon ko jangu laaɓi kañum woni ko waɗi toon aljuma hanki nogas jeegom lewru décembre e nder jangu he noon sappo e nayo neɗɗo barmi hen jangu ngu waɗi koye nder usine goto ko sagata goto jogui laaɓi ene yuwi yimɓe to centre leydi ndi mbiɗen hay goto mayani hen kono sappo e nayo neɗɗo mbasi hen pittali men musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi cer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar habrirde he ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide hen to banggue natebo sojo ko Saydou Abouba so tawi ko roɓiɗo Afrique ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on